Ha kota kala bo chitido fudima reje hente bo yen uti television ma portable wala tablet ma sa leli tawoyam ton mida hay hunde dadami hen sabu dum ala ko buri welde o galle bo chitido esal kajja en wonde ala sana amina en furo sukabe yoko te kanyum nyallo yoto ko resto pari foot wala grand place suudi nyalla halde tan ko wodanani dum alhamdulillahi rabbil alamin alasan alhamdulillahi rabbil alamin kajja alhamdulillahi rabbil alamin to gar neene yeen kat alhamdulillahi rabbil alamin caggal de vraiment wadan na nyaami te mar waran hoore ma hande ci wodi ya wadan waji fof mo weltima wawde no kadi gottudade gallam ñalawmo juuldi yewtidde modon en ji korka ka alano wayani do e galle o musi surtout non hakkunde am alsen hakkunde men dido ala ko wiyaji mo ala wala wonde ko ala adi yata bura la abura la mande ala bi bura la ne bi dala ko ne bi ne day bammu wallahi ci karma de wallahi nagge fi tibi yum kon añani dum wallahi ko wala ne do kay adi bi adi joni biya bi yo wani ya wani ya wani taw non yettaki mayno ko dibido jinar yetara ko berde dum wadi non jidde ma tan ya won neddo baddo fayde fiawdo dum dawal ko bara wara ko mari go anani ka jaado ni ko ni yardi wallahi salba allah tor bugel seri ko ko seri banana couleur de mon cœur racine de mon agal agal wallahi yelti mon fi ko non tan jam ni weli wallahi buralam min fa ardiyam min jarno dan jaako dan min hande mede welti ndaysan sabu neddo jindaado ko dum tan yide galle mo wallahi allah surtout ma non e yumma sa woné galle ma besuma ala jam tan a weltuta ko sabu biddo welani mus min fodma wiide yarlo mi yafami yarli mi yafami laari saha fof mede ummina kongol e dowma sababu ne alsante fotani sabu tiagal alle ne laado sa yawti jinnabam be ko an woni jinnadam ay kambe ni so tengi ha tengti musi ko an woni jinnadam eh wallahi yalla ne wodi donc mi da hubinde berne ma wallahi desan eh alsan ko biyan mami ko nyane fof tan bamma anyani ma hay goto yida biyum bure wallahi wallahi adi yidi non biye burma wallahi bure wallahi sinno ko sa min jidi ko bayano moji kono non mede yettanno kongolam fotani ummade e dowma kono ko ɓerdam de musat tan mi haaɓa no mbatta oɗo bijeta kono wona aɗa añim aɗa yarlo aɗa yaaɓayarlimamyakimaseyalla koyɗoɗon jarlo jaako weltima selbaɗo kadi ko wona ɗum ko mboɗo yiiɗi an togar men sa umam ɗo joni mami rokke kalis jahanami to bamma yaro so yombol dokkanami mo temediri mbiyamo mino wimo mo yarlo ko yaafo par ce que korke wiɗi neldemo sukar korke mais heɓaji wala ko ɗon dolo tomiyamene kadi e bamma ama diallo mbiyamo min wi omo yarlo omo yaafo e bamma ceerno muuji omo yarlo omo yaafo an sa pari minelma thies e bamma saneh dokkamo temediri mbiyamo ko bamma ɓuɗi sidokkimo wimo omo yarlo omo yaafo wiɗi neldemo sukar korke mais oni heɓani kaw eyi kaw so mbiyamo kanko le mbiɗi omo yarno omo yaafo kanko e waaju ba kamɓe fo dal dendangal beltina yimɓe e korka on ji eɗen jeeɓano tiyatruji mabɓe ko tiyatruji mabɓe tan jeeɓatede korke en jooɗotede jeeɓa ko ɗum ni tiene yewede kono noon kadi yeltima imam kadi imam noon Ablaye Samba Sy imam fofo on sukarum korka yalta Ablaye Diallo enablaye Adama Diallo kadi alay saago so ɗum ɗum ɓenni kadi mbaɗanni ɗo e ɓaw janggo mami yaa kanel
ko mi jiddo salmino de jawanda mo mane daf mane daf kanil nabi kala ton go hala modon wallahi ne wallahi kanil nabi mojibi min kam kalam ran ko mo roy wiide aduno mi buden jinnaade deen lagga kadi ko ardi fodo jarlo do jafo sabu ko bidon ko ran nagge fetti bi mum kon añani ay so mi yalti bol wiyama biyam tan fitti ko non hiira Allah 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 ne so wiyama bi ka tan fitti bon tan ya ay wallahi goram kado non jiddon ko mi je bibbe wiyabe biyam nana ya Allah ina wot Allah yal kadi mi wawa jazde mon wa burde mon kadi kala ko ndoro mi e hakkume mun mon do ngurnam jur han wawa nafto amin amin ay kadi ko addi fodo jarlo do jafo surtout ma wona didde sabu kal non dum don ko min nari hakkume min jardi mahammadam min jarli do jarlo do jafo ko bida ko non kambe woni wadobe theatre be kambe kangom so adan jebo be suba bi jamma nyarom donc ko bida ko salo jeb so dum do joni so Allah jeb mo wot ko bida insha Allah insha Allah nan jogar nenan nan Allah yalla min kadi liam mere yo jarlo do jafo jarli min jafi mo Action hakke no fi ar pori non no alzan non alzan alzan mawni raw mi ñam Allah ya tokki alzan mawni mira falde mawni sam ara ni kala da resedo so tay mo day galle so kala resedo ko dar do dogal ma akani mi ne tawr akani ko min mawni faw ya kadi mawni wallahi alhamdulillah rabbil alamin sa yidi dande dem Adanya, ye kelle gar ay bi ye kelle gar ay bi ye kelle gar bawdo o ni no bo se waade de o de lati abar serega ala he wala mi wonno way wala mi wonno wala mi wonno ala jara mo jara mo ne si ko mo ko ceri golle modon mi ya kadi mi so ala tim sumu do jobi hadi salina imam abdullahi sami inshallah jara ba mi gam bona bi ya jon ces ay bismillah gidani bismillah mi ara jori mo kuma kadi mana wana de ne to gar ne ala be nar jon sala di o rial tim hanar mo kon kadi so nono ane wi baba heban dewnal ma gilnal rewem dewnal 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 si to min wara bural normal ay kan bural fo weldim ko sa wi buralam ko tiran mi am ko mi dal la ngani wallahi ra jaga ko tiran wadu Allah siri wara jaga ken sey labe Allah wadi min yidde de ko bo mo non min ko gilla be madi no godde berdam min to tolida yam en wodde wonkam ne taw non Touba vit que l'amour c'est la joie accompagné des idées et autres matières. L'amour c'est la confiance, la confidence et la patience. I love you. Yen batti ni wuri ya lokey tayro sahur tarin ni usak mi jaro sil na la jundo balde moy dina batten sey la mabbe non sayir mabbe dewnel bi mbod salmina kam fay wallahi dimiko yaade ko to aissa dem mi juro yon mbod salmina mbod salmina mbod salmina meram bojen mbod salmina ben mawbe mojjube kambe fo mbod salmina hay gorno mo pan ya lokey batti ni wallahi bayen wallahi gobbe bonnani ah sedi yo lokey batti ni wuri jammaji di sayir buram buram Thank you.